إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في وليمة العرس. Dambugal fii ñaametee peera. Waliima ko ñaametee mooɓondiranaaɗo fii mum, tawa ko haaju hertiiɗo. O wi'i ɗo: أصل الوليمة تمام الشيء واجتماعه. Lasli ngol konngol ko wi'etee waliima, ko huunde nden timmugol, nde mooɓondira. يقال, no wi'ee: أولم الرجل, gorko on timmi, إذا اجتمع عقله وخلقه, si tawii haqqille makko ɗen e jikkuuji makko ɗi mooɓondiri, timmi. Inne أولم الرجل. Ane o hatti mooɓondirde, ɓay ko wi'etee ngorankaaku ngun ko piiji buy mooɓondirta. Ko tagu ngun timmugol, e haqqille ɗen timmugol, e jikku on moƴƴugol. Si ɗum ɗo fof mooɓondirii, inne o wonii gorko timmuɗo. ثم نقل هذا المعنى إلى تسمية طعام العرس به. Refti non on maanaa ɗon o eggina, o naɓa, o innira huunde ñaametee fii njombayaagal. Si naa ɗum ka lasli, sa inna jooni, أولمت المرأة. Debbo, o debbo keseejo timmuɗo tis. أولم الرجل, gorko on o timmi few, woni gorko بمعنى الكلمة. Kono jooni si ɗum wowlaama, أولم الرجل, faamataake ɗon wonde haray ko o timmi ka jikku e ka haqqille e ka ganndal. Ko faametee ko wonde o njombi, o defi ka njomba, ko o njombata. Ko ɗum faametee. Ɗum wasi maana on eggaama to hannde kadi naɓiraama ɗa. Wano woniri hari ga'it, si innama ga'it, ko nokku lugguɗo. A inna jooni hari ɓe inna أذهب إلى الغائط. Miɗo yaade ka luggiti ton, ka untiti to. Kala ka untiti ko wiyetee ko ga'it. On maana itta ɗon fes, eggina, naɓira honto? Naɓira ko neɗɗo naɓata e ɓaawo hoggo kon. Inna al-ga'it, maana soɓe. Tawi hannde kadi sa inni, هذا غائط. Hari si innama هذا غائط ko nokkuure ulfitiinde, nokkuure luggunde. Kono jooni si innama هذا غائط ko wiyetee ko soɓe, kisan on tigi o fuɗɗoto ñoraade, kisan taw tippu e muɗum. Ko non maanaaji ɗi no eggee ka luga, ɗi naɓiree e maanaaji goɗɗi goo ka sharu. O wi, ko fii honɗum non, se kala non ka tawata maana ittaama e haala Aarabu ko ɓe wowlaynoo ko law, ɗum ƴettaama e juuɗe maɓɓe, gollitiraama kadi fii maanaaji goɗɗi goo kesi ka diina, haray relation no woodi hakkunde mum. Haray no woodi ko kafi. Se ndaari as-salaatu, nde julde, wi'aama as-salaa. Hari Aarabu no goltira ngol konngol ɗon. Ɓe innayno, أنا أصلي، صل لي، أنا سأصلي عليك. Ɓe wowlayno ɗum law, ado Lislaam arde few. Tawi ko ɓe faandi ɗum kamɓe, ko du'anagol on tigi maa huɗugol on tigi. تعال نصلي, maana تعال ندعو, aree du'oɗen. اتركني أنا أصلي, accu miɗo du'aade. Lislaam ari ƴetti konngol ngol gollitiri, kono e maana ɓeydiiɗo e hoore kamɓe ko ɓe faandinoo kon. Tawi si innaama, "Ana usalli", an julɗo, a wi, "Ana usalli", wonaa du'agol ngol tun. Ko golle ɗuuɗuɗe e konnguɗi mooɓondirɗi watteeɗi nde wootere, fuɗɗortee ko habbiraango, gayniree salminaango. No annduɗen non, ko ɗum ɗon wiyetee jooni. Relation no woodi hakkunde mum. Maana mo ɓe wowlaynoo on ko du'a. E nder julde, ko ngol konngol ittaa, ngol innitiraa kon kadi, ɗum kadi du'a no nder ton. Ɗo o wi'i, ko fii honɗum jooni o waliima, o ittiraa jooni fii timmugol mooɓondirgol, o wattaa jooni fii ñaametee peera? O wi'i, lijtimaa'i rajuli wal mar'ati bi sababi ziwaaji. Ko sabu gorko on e sonnaajo on mooɓondiray hawtita sabu resondirgol ngol. Ɗan ƴettaama, ɗa ƴettaama, ɗa piitondiri nokku nguutu. E kadi, ko heewi ko ñiiri peera, wonaa gooto gooto ñaamirtee, mooɓondirtee, haray no woodi hawtuɓe, tummbondirtee fii muuɗum. Wala yuqaalu li gayri ta'aamil ursi walimatan. Wo wi'ataake non ñaametee mooɓondiraaɗo fii muuɗum, hara na ñaametee peera, ɗum wi'ataake waliima. Min haythu lugati wa urful fuqaha, nokku ka haala arabu, e ko karamokooɓe fiqhu ɓen, kamɓe ko ɓe woowi kon. Wi'ataake ñiiri nden nabo alwalima. E wi'ataake ñiiri fii alluuje waliima. Maa ñiiri fii fermugol lekkol waliima. Maa ñiiri fii ko defetee fii woɓɓe no jonniteede diplôme ji, hunjiiɓe Qur'an no jonniteede shahadaaji muuɗum. Ko defetee ɗon ko mooɓondire ñaame, ndin ñiiri ɗon wi'ataake waliima. Ka haala arabu ndi wi'ataake ɗum, ko non kadi fuqahaa en ko ɓe wi'ata ɗum waliima. No wi'e non ta'amul munasaba, ñaametee fii huunde fewndiinde, ndee ɗoo huunde. Kono waliima on, ɗum ɗon ñiiri peera ndin tun, kayri tun hertori ɗum ɗon. O wi'i, "Wa hunaka at'imatun tusna'u li munasabatin kathiratin li kulli minha ismun khasun." Wono ton ñaameteeji moƴƴinteeɗi, waɗeteeɗi fii tummbondire ɗuuɗuɗe. Munasabat ko waɗi, ko foddi, ma ko occasion, ma on no wiyeten munasaba, anndi munasaba no waawi wiigo ɗum ɗo ko hawrondiri. No wi'e ko foddi, bi hadihil munasaba, e o occasion ɗo, miɗo wiide huunde kaari. Fulanu lahu munasaba. Kaari no mari huunde fewndiinde. Ani munasaba, mo fewndini honɗum? Mo fewndini humugol dewgal, fewndini dennabo, mo fewndini sunningol paykoye makko, mo fewndini dartingol taalibanɓe. Ɗum fof ko munasaba, munasaba wiyetee. Ani fewndooji ɗuuɗuɗi hara defante ñaametee. Wono ɗin ɗon no woodi goɗɗi goo, fayda ɗin fof hara no joganii innde muɗum feere. Ka Arabu ɓen, kamɓe hari ñaametee defeteeɗo si goɗɗo mayraama, on no jogii, ɓe jogii innde mum. Ñaametee defeteeɗo si goɗɗo no sunninde ɓiɗɗo muɗum, ñaametee fii betiyaagal, ɗum kadi no joginoo innde muɗum. E kumbeyi ɓe joginoo toon kamɓe, yani haala maɓɓe kadi no yaaji. Hiɓe heewi ɗin kumbe ɓe waɗana ɗum ɗum innde feere. Kono oo ɗoo waliima ɓe hertini ndee ɗoo innde fii ñaametee peera tun. Wa hukmu walimatil ursi annaha sunnatun bi ittifaqi ahlil ilmi. Ñaawoore non fii ñaametee peera, ñaametee njombungal, wonde defugol ka njombungal ñaame, ɗum ɗoo ko sunna. Joomiraaɓe gannde ɓen fof no fottani ɗum, ko sunna. Na farilla dey defugol ngol, kono non ko sunna. Wa qala ba'duhum bi wujubiha. Yoga e yimɓe gannde ɓe wi'i kamɓe waɗɗagol defugol ñiiri peera. Honto ɓe cippi? Ɓe wi'i no waɗɗi li amrihi sallallahu alaihi wa sallam biha. Sabu Nelaaɗo on yamirii yo ndii ñiiri defe. Sabu yamiroore Nelaaɗo nden defugol ñiiri peera. Wa li wujubi ijabati ad-da'wati ilayha, e sabu kadi waɗɗagol nootagol si noddaama e ndin ñiiri peera. Si tawii nootagol ngol mo noddaama yo ar ñaama ñiiri peera ndin no waɗɗii, haray defugol ngol no waɗɗii. Si tawii nootagol noddaandu ndun no waɗɗii, haray waɗugol haa nodda ɗun haray waɗɗike. O wi'i, fa qad qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam li Abdurrahman ibn Awf, Nelaaɗo maakani Abdurrahman ibn Awf, hiina akhbarahu annahu tazawwaja, saanga Abdurrahman ibn Awf humputuno Nelaaɗo wonde o jombi, Nelaaɗo maakani mo, awlim walaw bi shaatin, defu ñiiri peera ndin hay si ko dammol tun heɓuɗaa ko defaa, hay si ko dammu. O wi'i ɗo awlim, defu waliima on, waɗu waliima. Yamiroore. Al aslu fil amri al wujubu. Lasli on, yamiroore wonde no waɗɗii haray waɗugol ko yamiraa kon. O wi'i walaw bi shaatin, hay si. Holli wonde fade ko ɗo ɓuri fanɗude ko waɗantee kon ñiiri peera wonande taaganaaɗo. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. Wa awlama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala zawjatihi Zaynaba wa Safiyata wa Maymuna wa Maymunata binti al-Harith. Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam defi ñiiri peera sonnaaɓe makko ɓen, ɓe fow, ɓee ɗoo lintaaɓe ɗoo fow, fewndo ko o jombata ɓe, o defuno, o ñammini. Ko o jombata Zeynab bintu Jahshin, o defuno, ɓannani sahaabaaɓe ɓe ñaami. Ko o jombi Safiya kadi, o defuno. Ani, maanaa o defuno on, o ɓannano ɓe ñaametee. Goɗɗum ko mboyri, goɗɗum ko wiyetee ɗum, ko njuuru teewu e bireedi. Bireedi on taƴee waɗee ka njuuru, bouillon. Bouillon, bireedi e bouillon. Almuhimmu, ɗum ɗon fof ko ɓannano ñaameteeji. Wa Maymuna, ko noon kadi Maymuna bint al-Haris, ko jombi mo ɗum kadi, o ɓannanno sahaabaaɓe ñaametee fii ko o jombi kon. Tawde noon Nelaaɗo waɗi, o yamiri yo waɗe, ko hay tawi eno waɗɗi. Ɓee ɗoo fuqahaa en woɓɓe goo ko noon yaari, kono no waawi wiyeede ko sunna. Ka o Nelaaɗo maakani Abdurrahman ibn Awf, awlim walaw bi shaatin, ko goonga ko yamiroore, kono ko amru irshad, ko rerɗingol mo, ko hollugol mo wonde ɗo, a ɗum ɗo kadi no waɗee. La yalzam wonde haray ko bee o waɗata, so o waɗaali himo jogii bakkaat. Wa waqtu iqamati walimati al-ursi muwassa'un. Wonon waqtu fewndo e daranogol fii ñiiri peera, ko fewndo honde ɗum watte, o wi on ɗon zamanu no yaajina, waqtu on no yaajina. Yabda ɗum no fuɗɗora min aqdi nikahi, ka humugol dewgal. Ka humugol dewgal, si on tigi defii ɗon, si mo faalaa ko ɗum o defata ñiiri peera ndi. Taw ñande ñomba naɓete, nden ñande o defata. Ko fuɗɗotoo ko ka humugol dewgal. Ila intihai ayyamil ursi, ɗo haa ñande lannoy ñalormaaji njombaw. Ñalormaaji njombaw ko balɗe jelu? Ko balɗe jeɗɗi wonande mo hari mo njombaaka. Balɗe tati ceemeeto seedanooɗo, maa mayraaɗo. So on tino faala, ñande humi dewgal, o defataa. Ñande njomba naati, o defataa. Bimbi nden ñande, haray mo welti, o yiidi e njomba makko, alhamdulillah. O defa non, o inna, en mbaada yetti Allah jaka aden neeɓi njombaani. En mba njombugo jaka ɗum no weli. Si mo faala o acca bimbi nden ñande. So o faala bimbiti nden ñande. Si mo faala kadi mo waawi defugol ñande kumal, o defa ñande peera on, o defa bimbi o yiidi e sonna makko. Ɗum kadi na ella. Wa miqdaru walimati al-ursi, embere e ñaametee peera, embere ñiiri peera, no eɓɓaa. Qala ba'dul fuqaha'i, yoga e faamɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, ɓe maaki, innahu la yanqusu an shatin, wo ñiiri peera ɗuytataako en embere dammol. Ko ɗum ɓuri fanɗude, minimum on ko hirsugol dammol. Suwa on tigi juɗagol, ma o defa, no gerdi o, hay so bakal ɗon goɗɗum, hara ko dammol kol tun, ko kol ɗon tun o waɗiri peera on. Defaali ñiiri, waɗaali jus, o waɗaali foññe, o waɗaali ndappa, wona dammol kol tun, teewu dammol kol, o waɗi bouillon, o jonni yimɓe ɓe, ɓe ñaami. Ma o juɗa, ɓannana yimɓe ɓen teewu juɗaaɗo. Ma o sa'a, o ɓanna ko sa'a kon. Ɗum ɗon tun waawi, ɗum ɗo ɓe wi, woɓɓe wi ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Wal awla az-ziyadatu alayha, ko ɓuri haanude kon ko ɓeydugol e hoore dammol kol. Ta wattay ɗon, soit ko teewu on tigi ɓeydoyi ɗon, ma on tigi ɓeydu ɗon gerto, ma on tigi ɓeydu ɗon ñaameteeji goɗɗi goo. Ɗum ɗo, woɓɓe wi ko ni, li mafhumi hadith Abdurrahman bin Auf. Sabu faamu ƴettaaɗo on e o hadith mo Abdurrahman bin Auf. Kala no maaki ɗon, awlim walaw bi shatin, waɗu peera, waɗu haaju, hay si ko dammol. Si tawi woni mafhum, ko wiyetee mafhumu kon, koko accaa kon e yewtere nden. Ko anndi ko mantuq e mafhum. Mantuq koko wowlaa kon, mafhum ko contraire mum on. Anndi jooni si a yewte goɗɗo o inni, "Ha, min ko mi ɓii halal." Mantuq on ko kanko o tabintinani hoore makko ko o ɓiɗɗo ben makko, ko heɓaaɗo e dewgal. Ɗum ɗo woni mantuq on. Mafhumu on ko wonde mo yewtata mo na ɓii halal. Ko ɗon ɓe hinne, no wi'ee lahnul khitaabi. No wi'ee mafhumul mukhalafa. No wi'ee mafhumul khitaabi. Mafhumul khitaabi, mafhumul mukhalafa, lahnul khitaabi. Maana, contraire ko on tigi wowli kon, si a faami contraire mum on, on contraire muɗum wi'etee mafhum. Jooni, Nelaaɗo maaki, waɗu hay si ko dammol. Mantuq on ko dammol. Mafhum on, maana, ko ɓuri ɗum ɗon kon ɓuri moƴƴude. Ka. Wa hada ma'a tayassuri dhalika. Ɗum ɗo ko wondude e newagol mum dey. Wa illa, si tawi newaaki, fa bi hasabi al maqdirati, ko embere taaga on, embere kattanɗe ɗe. Tawi on tigi o mara feere hay ɓeru dammol. Ko gertooɗe ɗiɗi o mari feere mum, gertooɗe tati. Ta ɗo jomba. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawa on kisina ki mari feere. Fattaqullaha mastata'tum. Hule Allah fodde taaga. Aɗa maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, waɗe huunde nden fodde taaga moɗon. Tayyib. Wa qad awlama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala Safiyata bi haysin, wa huwa ad-daqiqu was-samnu wal-aqitu yukhlatu ba'duha bi ba'din. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi ñiiri peera fewndo ko o jombi Safiya, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Ko al-Yahudu jogo, Yahudiya, ko o wonno za'imul Yahud fi Khaybar. E Nelaaɗo ɓaawo ɓe fooloyi ɓe Khaybara, woodi hendaaɓe ton, tawi no jeyaa e hendaaɓe ɓen ɓiɗɗo debbo lanɗo on tigi. Ɓaawo ɓe ari haa e laawol, innama ɓe inni jooni awa senden non ko heɓi kon. Sahaabaaɓe ɓe ndaari ɓe inni, ha, ɓe inni ɓiɗɗo lanɗo, ko lanɗo foti mo jombude. Ko wurtuɗo teddungal, ko koohoojo. A, jooni, ta en bonnita mo ngal koohooyaagal makko ɗo, jonne mo Nelaaɗo. Ɓe wi ɓe daaƴani ɗum Nelaaɗo, ɓe inni Nelaaɗo an, oɗo, mi waɗanima oɗo geɓal, Nelaaɗo maaki, ella alaa. Ka laawol ɗon ado ɓe hewtude, Nelaaɗo, ɓay ɓe fowtoyke nokku goo, Nelaaɗo waɗi noon ɗin nafakkaaji ɗo. E hays. O firani ko wiyetee haysu kon. O wi ko Farine. Maanaa conndi. No waawi o daqiiq ɗo, hara ko conndi, hara ko ɓira, conndi ɓira. No waawi hara ko conndi farine. Wa samnu, samnu ko nebban nayi, nebban kayna. Wal aqiti, ko kosan yornaaɗan, kosan sintinaaɗan. Ko ɗum ɗo wona jillindireede, o wi jillindire haa wuure fof wa awa cobbal. Wa wada'ahu ala nit'in saghirin. O ƴetti ɗum ɗon, fayda jooni wawi wano toori ma cobbal, o waɗi ɗum e guru. Nit'in ko gurun tosokun, kun janɗa foti. O nit'u ko heewano gollitireede. Si tawi goɗɗo no waɗeede soppeede kaafa, waɗeede qisas, ko ɓe innay haatu bi sayfin wa nit'in. Adde gurun kun e kaafa kan, ko yo joɗɗine e kun guru, awa o layye ɗon. Kono aslan nit ko kala guri waɗaangi fii ko huutore. O waɗi ɗon, sahaabaaɓe ɓatti ɗon, ɓe nafi. Fa dalla dhalika, ɗum ɗo tindini, ala ijza'il walimati bi ghayri dhabhi ash-shati. Ɗum ɗo tindini wonde no dago waɗugol ñiiri peera hara dammol hirsaaka. Ɓay ɗum ɗo teew alaa ɗo. Ko linta ɗo ko teew alaa e muɗum. Kono no waawi ɗum ɗo koye hoore laawol ɓe waɗi. Koye hoore laawol ko ɓe seteeɓe. Hara e heɓugol no hirsira dammol, defa ɗum ma jura ɗum e seteyaagal, hara e ɓe laafi. No serti si tawi on tigi no ka muɗum, ka galle muɗum, ka hoɗo muɗum. Wala yajuzu l israfu fi walimati l ursi. Dagaaki noon feƴƴintingol fantina, ɓurtina ka defugo ñaameteeji peera, ñaametee peera on. Israf ko yawtugol keerol. Kama yuf'alu l an, wano ɗum waɗirte jooni ni. Kanko yewtoowo ɗo on, ko woni yewtude kon, ko woni yewtude ɗo ko tigi tigi ko ɗum woni toon. Ko waɗi ko e, ko nokku ka tawata yimɓe marɓe no woodi, kadi farnori no ɗuuɗi e muɗum. Ani hollori on, hollugo menen, min mi waɗay ko lutti e filleede. Ɗi kala enen kadi ɗum no waɗeede jooni. No ñembeede. O ino ɗum waɗirte ni fewndo ɗo, min dhabhi al aghnami al kathirati, e hirsugol dammi ɗuuɗuɗi, wal ibili, ma hirsa gelooɗi buy, wa takthiri ta'ami, e ɗuɗɗingol ñaameteeji ɗin, ala wajhi al badhi, e laawol, e ɓurtingol, badh, ko bonnugol, wal israfi, e feƴƴintingol. Thumma la tu'kal, refti ɗum ɗon hara ñaamataake. Tawa yimɓe 10 no ɓanni dammol. Kanko le hoore makko, le kolce makko lon fof. Ko guri ngin sulta, itta, reedu ndun feera, ko woni ton kon ƴawna, ukka ton piiji produit ji e ɗuma e ko welnata basalle e tamati e ɗum ɗo e ɗum ɗa, wuja nebban haa moƴƴi, naada e furnu. Ufi ɗon haa ɓenndiri ɗon seeɗa, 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 a mbaɗa e kollum kun tun, ƴetta. Machallah, yetti barijo so ɓattike ɗon o ñaama haa hoggitana o wiyete. A tawa yimɓe 10 no ɓanni. E cekkita ɗon seeɗa ni, reedu mberu, ko ndu tew tun ndu watta. Kayru fewndo ɗon, ndu jaɓata waɗirde nder e ɓaawo. Ɓe acca ɗon, ɗum tawa ko mooɓe hibboye. Bonnere. On yahi peera gooto, goɗɗo no waɗa dammi 100. Ɓay ani kamɓe, an teddungal ko yo dammol kol fuu adde kañum e hoore miran on ɓanne. Inna awa hino ɗo ay fuy ɗuytaake e muɗum. Wano anndi enen teddungal ngal jooni ko yo ittugol koyngal ɓaawo ngal ma koyngal yeeso ma feero biiwol ma waɗugol feccere nden hara ɗum ɗuytaaka. Nabi na in timmi no timmi, honto ɗum ɗo, honto feero biiwol ngol, ko honto nde huyre ɗa, ko honto ɗum ɗa. Kamɓe kadi ko noon. A taway dammi 100, bal no waɗooɓe 300, waɗooɓe 500. Ko ɗum waɗi leeɗe suru men welaa mawlude toon few. E peera on tun a taway no woodi waɗooɓe ko yoni 20 000 dollars, ɗum ɗon ara ko fii peera tun. O wi ɗum ɗo, bal yakunu ma'alu tilka al at'imati wal luhumi, accu kan wurin wonay battane, ma'al ko lannoode, ko battane fen ɗin ɗo ñaameteeji, ɗin tebbeeli ɗon, ilqa'uha ko bugoyagol ɗum ɗon fi zibalat, ka ñoogeeji, zibala. Ani zabal ko ñooge, lasli zabal on ko jaañe nayi. Jooni noon ka jaañe ɗen mooɓetee ɗon wi'a zabal, wi'a zibal. Jooni noon hannde kadi kala ka ñoogeeji hibbetee, ɓen zibala. Wa ihdaraha, e meeringol ɗi bonnira ɗi nii tun. Fa hada, ɗum ɗo, mimma tanha anhu shari'atu, ɗum ɗo koko shari'a on woni e haɗude. Shari'a men on no haɗi ɗum ɗo bonnugol. Wala tastasighuhu al uqulu salimatu, newnataa ɗum ɗo, jaɓataa ɗum ɗo haqqillaaji hisuɗi ɗin, haqqillaaji wonɗi e jam ɗi détournaaka, ɗi bonnaaka. Haqqille neɗɗo, jon haqqille, haqqille timmuɗe, o jaɓataa ɗum, haqqille makko newnantaa mo ɗum. Istasagha wa sagha liya sharabu wa kuntu qablan akadu aghussu bil ma'i al furati. Ko newagol, tawa e haqqille ɗum no jaɓaani, tawa on tigi yiya ɗum hara haqqille makko ɗen felaali mo, ɓernde makko felaali mo, o woya. Wa yukhsha, no hulana, ala fa'ilihi, waɗɗo ɗum ɗon on, wa man radiya bihi, e weltoɗo ɗum ɗon, hiɓe hulana min al uqubati, immorde e lette, wa zawali ni'mati, e neema on iwugol. Neema on iwugol few, ko waɗi Allah no waawi wattugol piiji ɗin, no waawi waylaade few. Inna Allaha la yughayyiru bi qawmin hatta, inna Allaha yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah no waawi waylitugol, no waawi hannde ko neweende, ko yaajeende, ko ñaameteeji, ko ɗuma. Allah waylita guerre ara. Tawa kon tigi dogu acca ɗon ko marnoo kon fof. Yahoya tawa sina goɗɗo okkori mo. Tawa o alaa, tawa ko refusé. Ko wi'ugol haa jooni haray ko Nations Unies yo ɓe addu ɓee ɗoo, ɓee ɗoo laaji'ina, shu'unu laaji'ina ko ɓe ñamminta. No waawi. Ko ɓee ɗoo ɓe hulɗum de, ta bonnir neema on, ɓay Allah no ɗuɗɗinan ma neema on. Idafatan ila ma yashabu tilka alwala'im, e wattugol non kadi, ɓeyditugol kadi e hoore ko yaadata e ɗii ɗoo e peeraaji haajuuji, alfakhmata, njanɗuɗi, min ashrin, e bewre, wa batrin, ko gootum, ashir e batir, batar. Immorde e bewre, e mawnintinnaare, e townitaare, e hollitaare, wa ijtima'atin, e tumbondire, mooɓondirgol, la taslamu fil ghalib min al munkarat. Tawa ko ɓuri heewde kon ɗin ɗon, ɗen tumbondire ɗon ɗe hisata immorde e piiji añaaɗi, bakkatuuji. Imma mooɓondirgol rewɓe e worɓe, ma wonde hara musique no nder ton, ma hollugol awa ɓee ɗoo ɓe hewti, awa fof yo immo, haa ɓee ɗoo ɗum anndi ko fof yo waɗu huunde kaari. O wi ko heewi kon ɗen sifa ɗin haajuuji njani njani moolanaaɗi. Si a ndaaririi ndarɗe sharia, a taway piiji lunndiiɗi sharia no nder ton. Watti non e hoore bonnugol ɗi ñaameteeji. Wa qad tuqamu hadhihi alwalaimu fil fanadiq. No waawi hara ɗii ɗoo peeraaji, ɗi ñaameteeji ɗo ko ɗi waɗaa ko ka hôtelji, fanadiq ko jamu funduk, funduk ko hôtel. No ara ka hôtelji, wa yahsulu fiha, heɓoyo e nder ɗum ɗo, min tasahuli nisa'i, ɗaatinagol sonnaaɓe ɓen, bissitri, aw bissatri, e surragol. E no waɗi ɓay ko ka peera ɗo. Tigi ay, on tigi waɗi, tigga on ko waɗi ɗum, tigga on gokku tunni ɗo, bugori ɗo, bugori ɗo. Hein? Wal ihtishami, e hersa. Wa ikhtilati rijali bihinna, e worɓe jillondirgol e maɓɓe. Ma yukhsha, ko tawata no hulee, min awaqibihi, immorde e battane mum, alwakhimati, bonɗe. O heewi kon sonnaaɓe ɓen, si tawi ɓe parike, tawi ko yimɓe buyi, sago maɓɓe be goɗɗum yi'ee, ko wiyete, "Ah, ɗum ɗo, o dey, o ɗo, o debbo no yeɗɗi de. Ndaari ɗo huunde kaari." Ɗum wonata wonde ara, hay si waɗɗo nigaabu, haray mo pottini ga haa mbay mbay koji ɗin ɗo, mo moƴƴintin ɗo haa ɗum ɗo yi'ee. Ma haray kun ɗewli ma toujours mo waɗani yo kun bugo, yo kun yaaru ni, awa ko woni nder ton kon yi'ee. Almuhim o wi tasahulu, ani no ɗaatini ne mo waɗi aaden kañum kadi. Ka satti haa feƴƴita ɗum, hay ngal tumbodiral ɗo, hay kaari en, kaari en fof no ga. Haray no tun arɓe tawa on tigi no faala yo ɓen ɗo yii mo. No hulɓini. Ko woni wolde ɗo ko mi anndi ko o anndi. Kono gasa noon on anndaa. Allah taw anndu sir piiji goɗɗi goo. O wi, wa qad yatakhallalu tilka al ihtifalat, no waawi jillondira, ukkitoo, takhallala, naata nder, interrompa, no waawi naatugol e nder ɗen ɗon mooɓondire, aghanin, gimi, no gasa Fatou Linsan ukkitoo nder ton. Hein? Petit Yero tawano nder ton. Wa mazamiru, e tambinji, mizmar, jam'uhu mazamir, koko wuttetee. No gasa ɗiya tambinji ɓe telmina ɓen to, gasa Binta Laali en kamɓe kadi ɓe ara ɓe wutta ton, hiɓe seɗa. Wa yujlabu laha almutribuna alfasaqatu walmusawwiruna alzalamatu alladhina yusawwiruna nisaa wa yusawwiruna al-arusayni. No waawi pooɗane adde jalaba, ko addugol. No waawi addane sabu ngal tumbondiral ɗon. Almutribuna, weltinooɓe. Mutrib ko honno wiyeten ɗum? Yani, si tawi jooni jimbeer ndun tappaama, sergitaama, no yette sojo weltota ɗon non, haray mo waɗa ni, mo yaada e mayre, ɗum wiyetee tarab. Hay so amaali, kono hara wonki kin no welti, no yaadi e muɗum, hara wonde hara mo dimba hoore nden. Ɗum wiyetee tarab. Jooni al mutrib, ɓeyna al fannanul mutrib. Yani ko artiste jo, yani yimoowo, ñamakalaajo, weltinoowo. Ɓay kamɓe ko noon ɓe wirata, ko weltinoowo. No waawi hara ko ɓen adda al fasaqatu, fasiqiiɓe. Tawa ko ama towna koyɗe, en coowo cikko, hoore nden no dow, koyɗe ɗen no ley, koyɗe ɗen no dow, hoore nden no ley. Sifa ɗum no waawi, hara ko worɓe e rewɓe. O wi wal musawwiruna adh-dhalamatu, o e kadi e tirooɓe fotooji, photographe ɓe, tooñooɓe. Alladhina yusawwiruna nisa, ɓe tawata kañum kadi ko ndaarugol haa ka yekka debbo wedditi, wo wiya mo tak, buganoo yimɓe ɓen. Ɗum ɗo ko si tawi hara ko ka wona e wowlede ton, amma si ko ka ko on tigi manno ni waɗa ni kolloy ko ene tiran ɗo. Waɗa ni ko hawni ko njahen sa yimɓe no tiro photo. A wi'at, a wi'ay ɓee ɗo, ɓe waɗa ni feetude few. Position waɗa ni ɗo, woño ɗo, ɗum manno ɗo. Jooni na hari wowi si goɗɗo tirade photo ko yo moƴƴintino haa o manno ni, o waɗa ni. Hari kono jooni ko yo ɓannu ni, pour ɗi nagi naɓira ga gite ɗen, ma naɓira ga, ma waɗa ni kolli ni, ma ɗum manno ni. Ko, yani, nasu, nakkasun, ko wiyete ɗum woni tankis, yani ko junnita ɗum. Jooni junnitaama hoore nden ko ley, koyɗe ɗen no dow. Holla wonde kon ɗo woni pinal. Ay nde wonno enen en woni imma ñembinooɓe tun. Kala ko iwri to, awa ko ɗum ɗo haani waɗde. Subhanallah. Yimɓe ɓe aka faa diine, aka faa leñol, aka faa naamuuji, aka faa leydi. Ɓen no wuuri e ngurndan muɗum ko leƴƴi goɗɗi goo, eɓe jogii aadaaji maɓɓe e diinaaji maɓɓe no e ko ñiddi e ko ñidda fof. A haɓɓirta an kadi a ƴettani no fof an. Subhanallah. Allahumma sallimna. Wa yusawwiruna al arusayni. Ɓe tiira fotooji jommini ɓen ɗiɗo, hara ɓen no pari. Ɗum ɗo alaa ka men, no ka meɗen ka. Taabe joɗɗine, waɗe fleurji. Jomba yaha leere jowi, jeego, himo ka salon. Salon de coiffure. Ɓe moƴƴina mo hay si tawi no hara hanki mo wano wa buubuuru. Tawa hannde sa yima sikkay ka aljanna Firdawsi to o ƴittoya. Ɓay hannde ko moƴƴinirte goɗɗo kon haa o labe, ɗum ɗon Allah addi ɗum no woodi. Ɓe pentira ɗa, ɗa, ɓe ɓawlina ɗa, ɓe rawnina ɗa, ɓe ñeña ɗa, ɓe winda ɓa, ɓe ɗumanno haa tawa sa yi a faytay mo tawa. Inne na kaari ni. Ɓe ara ɓe jooɗo yeeso yimɓe ɓen. Faran argol tenjina o ara faamina ko tiirugol foto waɗa ni. Ko ɗum anna ko ara ko, kanko tigi woni ndaarude. Subhanallah. Ɗon ɗon buge ka Facebook. Subhanallah. Wa tuhdaru fi hadhihi al-hafalatu, aw fi hadhihi al-hafalati amwalun kathiratun min ghayri fa'ida. No meerine, ihdar, no meerine, bonne fes. Sabu ɗi cérémonie ji ɗo, ɗe tumbodire ɗo, jawle ɗuuɗuɗe tawa nafoore alaa. Janngo waynondire tawa hay fus. tawa fof yahi no wayi wa joolol ko heewata, wuu ara tawa fayda feƴƴata. Sa yilti kawni sen ara tawa lanni, ta fof yahi. Ko ni sifa ɗi peeraaji ɗo, ko ni ɗi accirta jombuɗo e jombaaɗo, hara ko sifra al yadayn. Ɓe hara hemde kadi, hamde kadi ala accida mo ñamaale noon. Ɓay ko heewi kon, waɗooɓe ɗum ɓen, e ɗo o hollori wonde hara ko ñawlaa ɗum. Bal accu ala sabili fasadi wal ifsadi, ko e laawol bonnugol, ko e laawol bone, e laawol bonnugol. Fasadi ko bone, ifsadi ko bonnugol. Falyattaqillah, yo hul Allah. Man ya'maluna hadhihi al-a'mala, ɓen gollooɓe ɗi golleeji, yo ɓe hul Allah, ɓe acca. Wal yakhshaw, yo ɓe hulu min uqubatihi, lette Allah ɗen. Qala ta'ala, Allah towɗon o wi, wa kam ahlakna, no foti ko min halkuno, min qaryatin, immorde e saare, batirat, nde bewi, ma'ishataha, sabu nguure mayre on. Saare nden bewri sabu nguure on no yaaji, neweende no woodi, jawle no woodi, ñaameteeji no woodi, koltu no woodi, piiji ɗin fof no woodi. Sikki ko kañum waɗi ɗum ɗon fof, sikki ɗum luttay. Allah halki ɓe fof, luntinani ɓe ɗum heege, e ɗonka, e tampere, e baasal. Yo ɓe anndu ɗum, Allah no waawi waylugol ɗum. Wa qala ta'ala, Allah towɗon o wi, wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ñaame, yare, tawa on feƴƴintinno noon, sabu Allah yiɗa feƴƴintinnooɓe ɓen. Wa qala ta'ala, Allah towɗon o wi, o micro mo yaali. O micro mo yaali. Jogina micro. Wa qala ta'ala, Allah towɗon o wi, kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Ñaame, yare, immorde arsiki Allah, ko Allah arsiki on ko ñaame, yare. Kono noon wota on bonnu, wala ta'thaw, wota on waɗ yaaru bonnere fil ardi ka leydi, mufsidin, hara kadi ko on bonnooɓe. O mufsidina ko ta'kid, ta'thaw ko gootum. Atha ko bonnugol, afsada ko bonnugol. Wal ayatu fi hadha kathiratun ma'lumatun. Aayeeje arɗe fii ɗum ɗo ɗen, hiɗe ɗuuɗi, hiɗe annda kadi. Wa yajibu ala man du'iya li huduri walimati al ursi, no waɗɗi on noddaaɗo fii tawegol e ñaamete peera, no waɗɗii mo an yujiba da'wata, nde o noototo noddaandu ndun. Idha tawaffarat fiha hadhihi shurutu, si tawi timmi e ngal tummbondiral fii peera on, ɗi shartiji arooji ɗo. Shartul awwalu, sharti arano on, an takuna hiya al walimatul ula, ko yo taw hara ko mooɓondiral fii ñaamete arano on. Si tawi jooni on tigi o faalama waɗde ñande kumal ngal haaju, ñande peera on haaju, bimbi yiidugol e sonnaajo makko on haaju, ɗo haray ko ara non ɗum, ko ɗum ɗon waɗɗi on tigi so noddaama tawegol. So tawaama hanki, hannde kadi, awa hannde kadi ɗo no woodi, hannde mi hetta ko nan, mi yahay Madina hannde. Ko noddaandu ara non ɗum waɗɗi nootagol. Fa in takarrarat iqamatul walaimi li hadhihi al munasaba, si tawi fillinnike e waɗugol tummbondire, cérémonie ji, fii o peera gooto ɗo, waɗa ɗo, wattoya ɗo, watta ɗo, haray lam yajib alayhi huduru ma zada ala al awwali. Haray waɗɗaaki on tigi tawegol ko ɓeydi kon e hoore laawol aranol ngol. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, samma ko laalo ka o maaki, al walimatu awwala yawmin haqqun. Haaju peera, ñaamete peera defaaɗo ñallal aranal ngal, on ɗon ko goongaajo, ko waɗɗiiɗo. Wa thani ma'rufun, waɗugol kadi defugol ñande ɗimmun ɗum, ɗum ɗon ko moƴƴere. Wa thalithu riya'un wa sum'atun, wo defoygol ñande tammun ɗum, ɗum woni yiingo, woni fii yo nane, yo mante wowle. Haha, ko kaari geri kon e haaju mum on. Balɗe tati. Ñande wo, yimɓe no mooɓi no ñaama tun. O wi ara non ɗum ko haqqe, ko no waɗɗi. Ɗimmun ɗum ko moƴƴere yaññugol ɓa Allah no yaññani mo. Kono si woni ñande kadi tati, o ɗon haray woni e manti. Rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu. Wa qala Cheikh Taqiyuddin, oɗo Cheikh Islam Ibn Taymiya o maaki, kanko on Taqiyuddin, yahrumu al aklu wa dhabhu az-zaidu ala al mu'tadi fi baqiyati al ayyam. O wi kanko woni no harmi ñaamugol ma hirsugol ko ɓeydoyi kon e hoore ko woowa kon e ɗe balɗe. Walaw kanat al aadatu fi'lahu, hay si aada on yaari waɗugol ɗum, aw li tafrihi ahlihi, mara ko fi weltingol yimɓe makko ɓen, ɓeynguure makko nden, wa yu'azzaru in aada, o yagginte si o fillitike ɗum. Maana, balɗe tati ɗen, ko satti o tawon tigi feƴƴin ɗon. Si tawi wiye ñande dewgal ngal huma, e ñande peera on waɗa. Si tawi na nden ñande jomba naɓa, ma na nden ñande jomba adda ka makko, ñande jomba adda. Ɗiɗo tati. Taw feƴƴi ɗo de. So woni kadi ñande o imo wadde e cérémonie ji moɓa yimɓe ɗumanno. Kanko ɗo o wi, tamo o yaha hande kadi. Ko waɗi, ko wi'ano ko o feƴƴintinni ɗon hande kadi. Bal kanko hoore makko mo fodda yaggineede o inni, "He, awa. Awa, a ittanay juuliɗe ɗen ɗo, a waɗanay ɗo ko million 5. Ɓay jakka e mari bonneteeɗi. Adda ɗo." Kadi ko hawni kon jooni, o yahay goɗɗo no adda, fi humugol dewgal ngal adda 50 000. Ka almami ɓen. A wala, waɗi ɓe ɗo haɓɓere goɗɗo 50 000. O naɓa fi pati fi gore njomba, o naɓa ɗon 3 millions. O yaha o luwire salle, ka ɓe ama 7 millions. O waɗoya ɗum, yani, finance o peera gooto, 40 millions, tawa ko handindinni e du'otooɓe dewgal ɓen, ko handindinni maɓɓe ko 50 000. No mere si dewle sifa ɗen buy, Allah watta barke mum koy. Sina ɗum, awa ɓay imo faala wadde ko fille. Si o ƴetti ɗo jooni, o inni, o waɗi ɗo jooni, o inni hino ɗo 3 millions, ɗum ɗo ko alman ɓen humira dewgal ngal. Ɗum ɗo fillete ko ɓay, ɗum fayi annda, haa hannde goɗɗo waɗaali ɗum. Hara si ko fille, heɓi ko fille, hara kadi no moƴƴi. Hanna e fille mo ƴetti ɗo 7 millions luwoy ɗo Saalu wi, naɓi toon, ɓe kaari en, kaari en, tawa ko bakkatu heɓoto. Allahul musta'an. Ko ɗum o wiɗo yo azzar. Ashartu thani, shart ɗimmo on, an yakuna da'i musliman. Yo taw hara nodduɗo ma on, e o peera, yo taw ko julɗo. Si tawi na julɗo nodduma, ko chrétien jo nodduma, ma ko juif jo nodduma, ma ko mo ala diina nodduma. Haray notagol ngol harma si tawi ko harmi wattake toon, kono noon waɗɗaki ma. Waɗɗaki notagol ngol, ɗo ko fi waɗɗagol ngol, na dagagol ngol wonɗen e wowlude. Ashartu thalith, shartu tammo, an yakuna da'i min ghayri al-usati al-mujahirina bil ma'siyah. Yo taw hara nodduɗo e peera on, o jeyaaka e ɓe yeddooɓe, waɗa bakkatuuji, feññina kadi bakkatuuji boneeji mum ɗi. Yaltintinna few, yara ɓeere yeeso yimɓe ɓen fof. Fiima yeeso yimɓe ɓen fof. Lunno debbo yeeso yimɓe ɓen fof. Mujahir. Alladina yajibu hajruhum, ɓe tawata no waɗɗi e taƴagol ɓe. Na waɗɗo bakkatu fof taƴete, kono no mo feññini bakkatu on wi min hakkitande an ala. Oɗo no hana taƴede few. Fadde wonti no suuɗaade waɗa. Oɗo ko yo surre o laaɓane reedu. Wona yo taƴe. Kono si yehi haa tawi kanko jooni waqaha, o heɓi waqaha ngarlankagal angal, yani tuma goɗɗo feññini ni min ɗum na hakkitande an koy. Tawi hay si mawɓe no ɗon. Hatta o uddita musique o heɗo. Hay si mawɓe no o fiima yeeso maɓɓe ɗon o tutta ɓe. An kadi ta fiimu yeeso maɓɓe, a motteta min kadi ko min ko haajam mi jokki. Minen kadi ɗum ɗo ko goro amen on ni. Wallahi mi nani goɗɗo no waddi ɗum e goɗɗo saa'i goo. Hawni, oɗo on mujahir, mo tawata suuɗaaki waɗay zina, ƴettay jiwo, yaada e muɗum, naata e suudu, hara mo anndi yimɓe fof no reeni mo kadi. O waɗa mo toon zina, o yaltita mo, tawa hakkitande makko alaa. Sifa ɓeeɗo si noddi e peera, tawa on to yewfu. Waɗɗaaki yewgol. Hay si harma yahgol, kono waɗɗaaki yahgol. Ko waɗi? Si tawi wonɗo e waɗde ko boni, o noddi, a nootori, wa si tawi ko wonɗo e waɗde moƴƴi ko nodduma, haray fayda setta. Ɗum encouragey yimɓe yo ɓe waɗu ko boni. Nelaaɗo piiji goɗɗi goo o salotono waɗde, haray ɗi dagi fii yaggingol yimɓe. Anndi ka fuɗɗoode, si tawi no goɗɗo maayi, tawi mo jogii ñamaande, heɓaaki o ƴetta garde ñamaande nden, la juulataano mo goy. Mi sallu ala saahibikum. Ko fii on ɗum, o wi'i o juule, holli o juulete, kono ko haɗi kanko o juula, ko yimɓe ni, "Hee, yo ade rento ñamaande nani, ɓaja kasi ade ñawlike ɗo maayi, heɓaali ko ƴetta garanti, laaɗo juulata ɗum." Fii rentagol. Si konti ko waɗaama hidde kadi, laaɗo maa ka juulee mo toon. Ɗum ɗo fof ko hulɓingol. Kono jooni an wiyeteeɗo ko a kummaluujo, ko a ɗumaniiɗo. Si tawi yimɓe waaɓe wano, yani yimɓe bonɓe ɓen, hay si ɓe noddii ma, ko an arto hewtugol. Ɓay anndi goɗɗum heɓoto ɗum, an e doluki maɗa, a ɗumanno. E, a ustaade en hewti, a wone ɗo, bisimilla, wone ɗo. Moƴƴa. Are, yani, yimɓe na, a sa goɗɗo wiyoy mo toon, e, ndaaron ko onon ɓe njulaaɓe, kono e waɗde kon, puisque on adda e beere, on yeeya e beere, ɗum moƴƴa. E, ey ko an. A ɓur kaari e jogaade ganndal. Min ko mi wanno haaju ɗo, na kamɓe ɗuyno dewgal ngal. A yaano ɓe ɗon. Moƴƴa. الشرط الثاني أن يعينه الداعي بالدعوة ويخصه بأن لا تكون دعوة عامة. Sa a nani nootagol noddaandu peera ndun haray no waɗɗi, ko si tawi nodduɗo on, o hertini on tigi noddaandu, o addani mo carte invitation. Ma o noddi mo téléphone, "Ha, miɗo faala yen tawde e haaju on." Ma o neli goɗɗo, yeytano nan ɗon, Ceerno Kaari en, e Alhaji Kaari en, haray miɗo faala dow yo men tawde ka haaju nga, haray meɗen habbii ɓe. O hertini ma, an tigi o tuggi wondu e ma. Amma sa nani tun ne, awa jooni, awa haray dow, haray julɓe ɓen fof haray, makko ba ɓe ngaran nodda. Hara ha yette soɓe meɗen faala ɓe seeno. Ɗo si a yahaali problème alaa, puisque o toɗɗaaki ma. Sa yahi no dagi, kono sa yahaali, haray waɗɗaaki. الشرط الخامس ألا يكون في الوليمة منكر. Yo taw hara ka peera ton, hara ko añini alaa ton. Wano honɗum? كخمر, wano yargol beere. Si tawi henken ɓannete ton, hay so on tigi yahaali. أو أغاني, ma hara gimi no ton. Ɗo waɗa ɗon honno wiyete, animation no, ɓeeɗa no, kunɗa no itte, kunɗa no watte. ومزامير, ma hara wuttooɓe wuuɗano ton. ومطربين, ma hara weltinooɓe. Hay si tawi tun ko kella ama. O mutrib, no waawi wonde hara o jogaaki fooli fen. Kono, ɗo hannde yette soɓe goo ɓe waawi o amugol, towo, cikko, kella, ɗumanno. Si ko ɗum ɗon kadi, hay si ko ɗum ɗon haray dagaaki. كما يحصل في بعض الولائم في هذا الوقت. Wano heɓorta non, no woodiri non, yoga e peeraaji e o waktu men fewndo ɗo. فإذا توفرت هذه الشروط, si ɗi sartiji ɗo fof timmi, وجبت إجابة الدعوة, haray waɗɗike jaabagol, nootagol ndu noddaandu. لقوله صلى الله عليه وسلم, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, شر الطعام, ko ɓuri bonde e ñaameteeji ɗin, طعام الوليمة, ko ñaametee peera. يمنعها, no ɗalee on ɗo ñaametee, من يأتيها, on arɗo fii ñaametee on. ويدعى إليها, noddee fii on ñaametee ɗon, من يأباها, mo faalaaka, haccitaaka e ñaametee on. O ñaametee ɗo ɓuri bonde. Woɓɓe ara no ŋaañoo, no takkitoo, no hollitoo. Sarka, mene ka do meɗen ɗo. He, habbe men taw, habbe men taw. To taw. Ko ɗum, mane. Ɗum mane ɗon. Yeete ɓe, wone ka dambugal ɗum. Tawa ɓe ari ɓe wela, ɓe heɓata ko tun sina wana ɗum. Ɓata rigara sina wana ɗum. Tawa woɓɓe goo non, no ɓe ɗum, usa, Alhaji Kaari ɓe sen, acca ɓe sen, bisimilla, enen, menen habbi on ɗo, he mi hettataako. Onon kadi, ko mon kon ɗo awano ɗo, a men naɓay toon. Aduna ko no yimɓe ɓen woni e peesirde non, na non haana peesireede. Ɓay enen peesirgal ngal fii yo anndu oo ɗoo ko tedduɗo, oo ɗoo teddaa, fayda ko maral ngal, ko keɓal ngal. Ɗum no keɓal ko Allah hokkata. Marɓe wonaa kamɓe okki hoore maɓɓe koy. Ko Allah yeɗi ɓe. Ɓe maraa ɓe, naa kamɓe ɗali hoore maɓɓe. Wonaa kadi ko Allah mari kon tawi lanni, kamɓe hewtugol tawi lanni, ene, hop, désolé, on arata o lanni. O way. Allah ɗalu ɓe ndarndagol. Idan, wotta teddinir goɗɗo tun ɓay himo mari. Ɓay ko Alhaji kaari en, ɓay ko excellence kaari en, ɓay ko honorable kaari en, ɓay ko docteur kaari en, ɓaawo ko ɓe. La, la. Ya akhi, no woodi, wallahi, wallahi no woodi e hakkunde meɗen. Ɓe tawata ko lincoy e seekor koy senngo, ma walka koy, ñoota koy, ñobbi koy, tuunu koy, tawa ko koy ɓe ɓorni. Wallahi, tawa ko ɓen woni waliyaaɓe Allah ɓen. Tawa si ɓe torike Allah, Allah jaɓay. Si ɓe moolike Allah, Allah danday. Tawa Allah no yiɗi ɓe, no yiɗi ko ɓe wowlata kon e ko ɓe huwata kon. Tawa o jogiiɓe basenji ŋaɗuɗi Bamako e Dakar. Tawa Allah faalaaka ɓe few. Ko ɗum waɗi, fayda waɗu mo yiɗa o no ɓurma. O wi ɗo, "Wa man la yujib," ko ɗo woni shahid on, mo nootaaki noddaandu peera, ndu o nodda, ɓaawo ɗi shartiji tati, ɓaawo ga timmi, faqad asa Allaha wa rasulahu, haray o yeddi Allah, o yeddi Nelaaɗo Allah on. Hi ko fii honɗum? Si tawi jooni mi heɓi haaju, mi tuggi hondu e ma, mi inni lan faalaa ya tawi haaju an on. Tawi o haaju an, tawa min ko mi julɗo siɗɗo ma. Ka haaju an ga, min ko feeñi ko, ko feeñan ma kon, ko mi julɗo moƴƴo, mi ala hay si miɗo waɗde boneji kono a anndaa ɗi. Sa ari kadi a yiyata ga, Petit Yero alaa ga, Fatou Linsan alaa ga, beere alaa ga, dorogo alaa ga, cigarette alaa ga, ko harmi alaa ga. Si tawi a araali, waɗay waadere ka ɓernde an ga. An kadi sa noddoy min ne, aha, ɓay a annda ɗo si no weli. A arano haaju an, min kadi mi yahata. Si woni noon hakkunde yimɓe, heɗoto mo ɓe haaju mum. En, ko neɗɗo noon ƴoƴi o, ko neɗɗo ƴoƴi haaju makko on, ko goɗɗo wallitoto mo. Haray enɗan nan taƴi. Haray ko Allah yiɗuno yo yimɓe ɓen yo wonu huunde wootere, ɓe wona neene gootooɓe, ko ngaray ɗum boni. Ɗum noon sincugol bonnugol ɗum moƴƴa, ko ɗum waɗi haray dagaaki ka on tigi ronka yahude, si na ara ko nganto moolanaango. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ɗo ko Imam Muslim. Si tawi noon himo nganti, nganto no woodi, taban no waawi hara on tigi ma mo nawni, ma mo jogi haajuji goɗɗi goo, ma mo jogi ko bonata, ɗum yo noddu o ngantino. Wa yusannu ilanu nikahi, no sunnina ko e sunnaaji ɗin, e feññingol, feññina. Wona e suuɗe tun ɗum ɓe waɗa e konkohum, awa mi okkiima, awa gasi, awa min kadi ara mi jaɓi, awa waɗen mberu men tawi nanngu ɗum, wolangol ɗum yimɓe ɓen nan. Jooni ustaz kaari yiido e jiwo on ɓe jogondiri, ye? Hannde mi yii ko ŋalɗini mi. Ko honɗum waɗi? Ye, ɗum no wowltaako. Wowlnan tun. Awa, mi sikka a waɗanta goɗɗum. Docteur kaari mi yii hannde ɓe jogondiri e jiwo. Mi anndaa ɗum ɗo no woni. Mi taw mi huccu. Mi eti ɓe yi'aa langoy. Tawde ko ɓeyngu makko anndi ɗum ɗon adday tuume. Kono si tawi feññinaama e nema awa docteur kaari, a iɓe jombude. E, ɓen ko nayeeɓe le, kono ɓe wala jombude. Ɓen ɗon, anndaa le ko jiwo ɓe woni jombude ko. Mun ɗum 15. Allahu akbar. A, ade yahay tawe ɗum ɗon. Ɗon hannde kadi si docteur kaari yiidaama e jiwo on, e ko ɓeyngu makko, ɓe o, ɓe jombi e ɗe balɗe. Ko yo ɓangine. Ay idharuhu, yaltintingol e dewgal ngal, wa isha'atuhu, e saakutugol ngal annde. Ti yo a wowlu hay ka radio Bonheur. Li qawli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako laaɗo no ka o maaki, sabu hannde ko saakitirte ɗum kon no weli fii, ha? Yo ɗum yo jonne tun sukaaɓe ɓen ɗo, ɓe bugge ɗum ka Facebook, ɓe naɓi ka Messenger e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, aduna fof yi'ay ɗum nde wootere. Li qawli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako laaɗo ka o maaki, wa a'linu nikaha, feññine dewgal ngal. Wa fi lafdin, adhiru nikaha. Yaltintine dewgal ngal. No jogii nafoore. Aranere nden en wowli, ko on tigi si yiidaama e jiwo on, Ɗo annda ko ɓen ko, yo Allah waɗu barke dewgal ngal, ko ɓen jombi e ɗe balɗe. Ɗon ko goo. Ɗin mun ɗum suusina yimɓe ɓen. Si tawi oɗa jombi, he kaari jombi, yo, kaari kadi jombi, ha kaari no jombude janngo. Mais kaari no humande dewgal faɗɗi janngo. Aden kadi yo wakkilo nani. Suusinay. O wi rawahu Ibnu Majah. Wa yusannu darbu alayhi bid-duffi. No sella tappugol, hoɗugol, sabu dewgal ngal, ko wiyetee dufu kon. Dufu no wawi wa, kono wiyetee, no ɓatti o jimbeeru, kono na noon kañum wayi. Ko wano fiifaaru ni, udditee ley, hurnee dow. Tappe ndun, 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 ndun. Taw so jimbeeru naata e ɗo. Ɗum wowlama ɗo, yetti so ɓen ɗo haray ko muraad. Almuhim, wawi tappude, wano sonnaaɓe no ɓe tappirta ni, ɓe ippa korum, ɓe tappa. Kono kamɓe kadi ɓe feƴƴintinni ko jooni. Ye, ɓe feƴƴintinni few. Ɓe amay jooni haa ɓe feeta. Ɗum ɗo na sunna dey. Yani, a anndi, mo wotnoɗo yarde beere, si o accintinnaama, o jawni, o waaji, o heɗiki bayanaaji haa o acciti, ko wigol e waɗanee lan ɗon, e Nescafé ko ɗuɗɗi non non. Ko yo niɓɓutu, haɗa niɓɓiti fis, o yara, witta pawngal seeɗa, yani, fayda wa si lontanto mo ɗuma ko wowno kon. Ko jooni ɓay, yani, ɓe faala amude haa feƴƴiti, kono innam, debbo buumiiɗo ama, o yen ɗon, yo aduna o accu ɗum non waɗa, lannu hara ɗum non waɗaali. Kono no ɓe wi corfu, he, ko ɓe amata kon. Ɗo feƴƴiti, kadi jooni ɓe fuɗɗoto, hara dewgal ngal ko janngo humete. Ko hannde ɓe fuɗɗo, ɓodde ko alansara ɓe moɓodira, ɓe yaha e kuuru, en ka kuuru kaari en, da, en kiɗi ɗin kada, dan kiɗi ɗin kada, ɓe tappa ɗon ɓe. Hiɓe jogi gimoy, hiɓe jogi ɗum, ɗum ɗon feƴƴiti. Ɗum ɗo feƴƴiti dey. Yo ɓe daro ka hadde. Ɗa ko wi'a ko beru tun yo annde. Kono nden gudugudurɗen ama tow to ɗumanno ɓe sansa musique oy mooli, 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 mooli. Ɗum ɗo feƴƴiti. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, maako nara ko maaki, "Faslu ma bayna al-halali wal harami, as-sawtu wad-duffu fi nikahi." Ko sennditi hakkunde ko dagi e ko harmi kon, ko hito ngon, ko yowelo, yowelo men ari addugol jomba on, wa duffu e tappugol kudun, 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 fi nikahi ka dewgal. Si tappama ɗon ina, ɗa ka kaari nde no uuma. Ko honɗum waɗi? Ma en ndaaren. Ko dewgal, ko kaari woni jombude. Yo awa. Ko ɗon non sendi ɓay, sina ɗum si on tigi siiƴi tun jiwo on, o noddi ka téléphone, "Allo, miɗo habbi ma e koye hun ɗo." O ari ɓe feƴƴi ɓe naati. Ko ɓe watta ɗon kon, ko ɗum mo jombi kadi watta ka. Ɗa no harmi, ɗa no dagi. Ko sendi, ko ɓay ɗa hara yewtama taw. Puutooji ɗin tumbondiri. Awa fof andi, awa haray dow awa kaari no jombude, no humanede dewgal. Ko honto ko watte ko ka julde Turki en ɓe ɓen ɗa. Ɗon, o feƴƴida e jiwo mo yaha hara fof no welti, no anda ko honɗum o waɗoyta. Ko ɗum ɗo waɗi, haray no haana feññineede. Rawahu Nasa'i wa Ahmad wa Tirmidhi wa hasana. En torki Allah yo Allah okkor en dewle dagiiɗe waɗaade barki. O waɗa en hatto beru ka Allah yamiri en yo en hatto ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓe haɓi? Ɓe haɓi hawre nde aldaa e seedugal. Nanndi sonnaajo o kañum ne gaynay ɗum. Ƴetti mbuuɗi halfini mo yerwana teŋeeji ɗi, min halfini mo, halfini mo no yaade ka makko. Ɗo so mi yaw. Ɓay o fewnoyi, no gasa o noddi téléphone ma o wi. O wi haray ko teŋeeji ɗin no ɓe gayni ɗo, ɗo mi waɗiraaka. Ɓe landal ɗo wonde gorko e ɓeyngu mum haɓi, hawre nde tawata no gasa ɗum no sendata ɓe. Debbo on waɗi ƴoyre kala banteyagal molnagal. O ƴetti mbuuɗi, o ndaari beru teŋe ko teŋirnomo kon. O inni, "Mi joge ɗo, mi halfini on ɗum ɗo." Gorko on ƴetti mari. Sonnaajo on immi yehi ka mawɓe muɗum. Ɓay o hewtoyi ton, o waɗi téléphone, "Allo, on jaaraama, na alaa ton?" Ii, "Ah, ko kaari, ii. O, ɗi mbuuɗi ko mi halfinno on ɗon. Awa ko teŋeeji mon ɗi non ƴetteeɗi ɗon nani, en du'ondiri." Yaali ɗum ɗon haray bonni dewgal ngal. Si tawi gorko on, o tooña debbo on, o bonna haqqe e makko, o waɗa hay huunde ko bonnata dewgal, sonnaajo on no hettude haqqeeji mum ɗin, ɗum ɗon tun gaynata helgol dewgal ngal. Si tawi gorko on hari no tampini sonnaajo on, yewtaama, rewaama, rewete ɗen fop, o alaa jonde mo haqqeeji makko ɗin. O wi'a kadi o accitata, ɓay kadi no woodi worɓe goo wa'uɓe non, jogata ko accitata. Tilfa mo ɗon inna si Allah jaɓi, ɓay mo anndi, himo hulita o accito mo ɗon, o goɗɗo goo ƴettoya mo, o heɓa ton ɓuttu. O wi'a ko yo kalmo ɗon, yo laagu mo ɗon. Si tawi ko non woni situation on, ɗon ɗon haray ɗum ɗon no waawi yonde. Ko alhaali on, alhaali on ndaarete. Billahi tawfiq. Ka jombanteeɓe ɓen, ɓe mari ko piiji tati, wo ɗin ɗon waɗaama farilla, ko bee tun ɗi waɗi. Konkingol suka jombo on konkude, e ben suka on konkude, e kanko walla kili fii suka on. Ça fait nokkeeli ɗo, si ngal nii ngal waɗata kare haaje ɓe e ɗiɗo tati ɗi watta. Haray ko honno piiji kaka yimɓe ɗum tawata ko honno. Ko e kanko walla si tawi kadi ko innde goo kon fewri, ɗon kadi ɓe ngal defe yahana suka on. A ɓeɗo ko ɓe lanndi ɗo ko aadaaji meɗen no yaari ka teddundirgol, yahi noon haa fayda teddi. Jooni buy, si tawi suka ƴamaniiɓe jiwo maɓɓe, kamɓe jeyɓe jiwo on ɓen, ɓe waɗanay suka on complet Bamako. Si tawi ben suka on, suka on ben mum no wuuri, ben makko kadi waɗane complet. Bal wurin hay miññiraaɓe e mawniraaɓe fof no waɗane completji. No patiraaɓe e yaayiraaɓe e gidi gidiire no ɗum waɗe bus. Waɗe kadi e koppuwal, amma tankowal lacciri. Si ka denna bo kadi sifa ɗum no waɗe, inne ko ñiiri baabira, maa ko doloke baaba boobo on, e ko wayi tawana noon. Ko honno woni ɗi ñaawoore ɗi piiji fayda nokkeeli goo ɓe embi waɗde ɗum farilla? Ɗiɗo piiji ɗi harma. Ka harmugol ɗi harma. Ko aada. Wonande marɗo tawa tampintaamo fes, kanko tun o waɗugol wona ella. No dagi en alaa dali ka wiigo ɗum wattaake. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, hara ɗum waɗaaka publicité, hollaaka. Waɗi ko waɗi, si tawi ɗum ɗon yaltintinnaama, woni hollori, banu Adama ko ñembindiray ɗum. Goɗɗo kadi haɓɓitoyto kañum, hay si mara ɗum, ko bee waɗa. Ma inne menen do mo, si ɗum wattaake menen, men wakkilaaki, men tawataake. Waɗa haa ɓe mara goɗɗum men tawa hannde kadi ɓe wata jombude. Ɗi aadaaji ɗi tawata wonaa ɗi farilla, ko goonga ɗi harma, ko naa ɗi farilla, ko ɗi moƴƴi ko ɗi suuɗe. Ella alaa jooni hakkunde mon onon tun. A tawi jooni an baaba jiwo on, an hiɗa jogii feere. O suka wonɗo ƴamde jiwo ma on fayda feere ɗuuɗa. Ella sa fala ƴetta e mbuɗɗi naɓa fii peera e ɗum fof naɓa jonnamo to inna, mo waɗanay men. Na ella. Ko wallirgo, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sa holtinay mo, naɓu suuɗa. Kono ɗum fof publicité. Awa ɓe waɗanno, e suka on ɓe waɗino ɗo complet Bamako. Awa hino kadi oɗo, hino oɗo, hino oɗo, ɗum weeɓite yeeso yimɓe fof. Awa hino waɗi so ngal ari ɓe waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo ko sonja. Ɓe ina no harmi dey, kono no addande en sattendeji e tampereji, haa defa sukaaɓe ɗo buy ko woni yaade ɗo ɓe ukkoyo ɗo e ɗe maaje hakkunde ɗo e Europe. Ko sifa ɗin, ko ɗi valisije ka peeraaji. E ko tawata piiji ɗin fof hannde, si na a ittu buy, a waawata heɓude. Ko ɗum tawi mi heɓa ma mi maaya, kono mi wuurata ɗo e hoore jaasere, e hoore min mi waɗa ɗo haaju, yimɓe fof ina, "E, no yehi ɗon peera on, ko hay fus, hay si a yaraaka ɗon." Ndare Sa'id Musayyib, Jiwo makko, Sa'id Musayyib ko min kibaari attabi'in. Kooho, ɓii kooho, tawi fewndu makko alaa jogiiɗo ganndal hewtiiɗo mo. Alaa heɗeteeɗo hewtiiɗo mo. Alaa marɗo taaliba hewtiiɗo mo. Ɓiɗɗo makko, waliyul ahad, lontotooɗo lanɗo on, ɓay laamu ngun ko roneteengu non fewndo maɓɓe. Ɓiɗɗo lanɗo lontotooɗo mo, si tawi ko lanɗo on atti mayde, ari, lanɗo on ari ƴamangol ɓiɗɗo mum on, on jiwo. Ɓiɗɗo Sa'id Musayyib. O inni, "He, o jiwo an, o ganndal ngal mi mari ngal fof fayda o no mari. Si o yahi e paleeji, tawi ko yo kurkane, ko yo bunngine, o memata e huunde, no gasa jikkuuji makko moƴƴi ɗin, wakkilaare nden ka diina, janngugol ko ɗo accata ɗum." O wi, "Mi wakkilaaki." Lanɗo wi, "Sa okka Allah ngo e hoore doyi, a jonnala mo e hoore doole goy." O wi, "He." O wi, "Min Allah lettalan, kono ɓay miɗa anndi dewgal ngal sellata sina min mi okki. Ɗum le yalta ka hunduko an ɗo. Mi okkatama few." Gerda lanɗo on letti mo, nangi mo, haɓɓi mo, taarini mo saare nden fof. O wi, "Siɗi. Hombo okki on?" Taalibaajo makko wiyetee Abu Wada'a. Taalibaajo makko, ñande goo, o wi, "Ko on to kaarijo?" Ɓe inni, "Men yaali ma." Kono e janngo o ari. "Ah, men yaali ma non, o hanki o, hecci hanki o." Wi, "Ɓeyngu an faatike. Ɓeyngu an no faati, hari mi ɗo e ɗum." "Ko hayno yeetoɗaa men, men wallito ma." On tuma to o inni, "Istahdasta, a jombi?" O wi, "Min, mi jomba. Min ko mi mari ko mbuuɗi ɗiɗi, dirhamuuji ɗiɗi. Ko hombo okkata goɗɗo jiwo muɗum e mbuuɗi ɗiɗi, ko ɗin o mari?" Ka ko mbuuɗi tati, mbuuɗi tati mi sikki. O wi, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Julɓe ɓen hewtaniiɓe ka tawata mbuuɗi tati ɗin waawata e jombinde goɗɗo. Julɓe ɓen hewtii ɗon. Awa muraadu ari. O inni, "Min, min jombinte." Oya jiwo. O inni, "Si darsu on gasi, habbo ɗon." Ɓaawo darsu on gasi, o inni ɗon taalibaaɓe seeɗa, onon habbee lan ɗon. Luttuɓe yehi, o inni, "Jiwo an kaarijo on, mi okkii ma mo dewgal sunna e farilla. Waɗu teŋe on dirhamu gooto, mbuuɗu gooto. Ɗiya waɗon ko fuɗɗoron, acca ɗiya ko fuɗɗoron dépense. Ba mi waɗanii ma ɗo 300, dinaaru 300, dirhamu 300. Ko fuɗɗoron e ngurndan mon ɗan." O wi ɓee ɗo, ɓe wonu seede. Oya o, seeɗa o feetaali. Tawi ɗum koye alansara. Tawi mo hooruno, anda ko tene ma alkamisa, mo hoori. Ɓay o hooti, futuro heewi, ay, o yeggiti ay taƴugol. O ari o juuli, futuro o yeggiti wonde mo hooruno few. Ɓe ari ɓe juuli futuro e geeƴe, o hooti. O yeggitino, o yeggiti mo hoori. Seeɗa tun, ay, kon, kon, kon. O wi ko hombo? O wi ko Sayidu. Sayidu hombo? O wi Sayidu hombo? O wi Ibnu Musayyib. La ilaha. Tawi timmi fayda duuɓi 40. Sayidu Ibnu Musayyib o yi'aaka nokku goo sina hakkunde ka suudu makko e ka juulirde. O wi mi ari mi taw mi huli hakke ta mi okke jiwo. Mi jogitoo mo ton, o waala ton, an waala ga, taɗa hatonjini e makko. Miɗo huli on hakke, hino jiwo, hino ɓeyngu ma. Addu junngo, o icci junngo, o wi tak. O wi salaamu aleykum, o yehi. Idan ɗiɗo i aadaaji men ɗo, o dolokkaaji, dolokkaaji, dolokkaaji. Dennabo, tawata kompleji 40 watta. Ɗum noon ko mi yiyani hoore, mi tawa haa hiwraago, mi ar, tawi fayda haaju on gasi. Mi hewti ɓe waɗɓe, tawi jooni ko bolondaaji ɗin, ko kamɓe nder suudu ndun woni e yewtude. No hiwreede noon ko heɓi kon. Ɓe waɗani mi ɗon, ko mi ñaamata tan, joɗɗo na ñaamude, minan noon no hiwree. Kompleji 40. Ɗum ɗon ko fii neene boobo. Mi anndaa kompleji jelu fii boobo on. Kartonji jowi saabunde. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo madaar e korokara, ɗum no waɗa, no paaka fayda haa chambre heewi. Yaa akhi, ko honto fokkutuɗen? Ko honto fokkutuɗen? O vitesse ɗo, sen ɗuytaali o, aray ko ka en hewti ka seere, ko goyagol ngol lutti. Hollori ɗen ɗuuɗi, kooma borine men ɗen ɗuuɗi, hollori min ngin ɗuuɗi, haa feƴƴiti. Haa feƴƴiti. Ɗum ɗo fof wona fii Allah wona e waɗeede. Ko anndi to na fii Allah. Jooni hay ɓe maraa ɓen ko honɗum ɓe woni e waɗde? Ko yaagol luɓoyo conci. Ɓe yaha ɓe luɓoyo no complet 13, 15. Adde awa, haray awa dewol ngol, awa musiɗɗo, awa kan dewol ngol ɗo ɓe addi ɗum ɗo, gorongo ɓe addi ɗum ɗo, haray joɓɓe, awa hino ɗo complet, ya saaba kaari, kono ɓe faamodiri koy. Awa wiya ɗum, awa ɗum ɗo ko kaari en, ɗum ɗo ko kaari, ɗum ɗo fayda ɗi ɓe hottani ɓe ni ɗum haray ko yaaye boobo on, ɗum ɗo ko pati boobo on, ko ɗin ɗon woni soodaari ɗin. Ko lutto ko woyna ɗum ɗo, haa ko fii yumma boobo on. E yumma boobo no anndi ɗin ko haalda, ko nattete ɗum. Ɗum na hollori ni, ko na yiingo ni. Wallahu musta'an, en torki Allah, torki Allah yo Allah yiltu en ka diina, yiltande moƴƴere, o faamina en, hara piiji ɗin ko watten kon fof ko fii Allah. Marɓe ɓen yo waɗu, ella alaa. Kono taw ɓe hollir haa wontoya aada taw hay ɓe maraa ɓen kadi, ko ɓe tawi si ɗum no waɗaaka ara heɓataako. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haray noon jamaa on fof no wernaa ka ley ɗo ñaameteeji ɗin ko toon naɓaa. Si jamaa on yahaali haray ɗi luttay. Yandi ka ɗuma ka docteur waawi.